Majalisaru ardinoɓe ha lesdi Nigeria andirandu Council of State waɗi jonde ha fadorde lesdi Nigeria les jagorgal Bola Ahmed Tinubu. Ɗo on laati arande majalisaru majum waɗata jonde iga ko Bola Ahmed Tinubu maggi dow korowal laamu lesdi Nigeria. Ardiɓe lesdi Nigeria ɓoyma en ɗiɗo on tawa ha jonde majalisaru man, wato Muhammadu Buhari be Goodluck Ebele Jonathan. Ha yake General Yakubu Gawan be General Abdulsalam Abubakar njaliri hedi ɗatal matotiral jamanu ngal Zoom. Ha ragare jonde man on gomnajo Diwal Kwara bo ardiɗo dental mobgal gomna en lesdi Nigeria fu, wato Nigeria's Governors Forum Chairman Alhaji Abdurazak Abdurrahman be ministajo hakkilanki hukuma jamɗe tilimɗe Mustadele Alake be ministajo cede Mustawale Edu waɗani tefoɓe kubaruji bayanu ko majalisaru man fottini. Aran Mustadele Alake wi laatago ardiɓe lesdi Nigeria yetɓe hande fuu tawama sona Obasanjo holli teddinki be bawal ɓawo Tinubu mari ha ardiɓe ɓen. O ɓesdi wi'ugo Tinubu surgi minista en jeeɗiɗo, wato mo hukuma cede be mo hukuma ndemri be nanta ngaynaka, be mo jamɗe tilimɗe, be mo filu, be mo hiisa cede majjinteɗe, e nanta mo kuuɗe buwale, ngam warugo waɗana majalisaru man bayanu taskaraka hukumaji maɓɓe wurtini fere-fere ngam huwango ummatore kuuɗe ɓosinoje ngendam. Dow ko larani wankore nde ummatore ngaɗi ngam dalila ɓillaji saɗirma ha lesdi Nigeria bo Mustadele Alake wi banni. Dow ko fe'i foddeko yaake be ragare wankore salinde man ha yi'ugo am ɗum taskara hippugo gomnati be sembe on. Hunde bo nde ummatore lesdi Nigeria salani. Ngam man majalisaru man yetti ummatore lesdi Nigeria be salango taskitiɓe wankore man. Giɗɗo sanjugo laamu fuu na be sembe rena to cuɓol waɗi sanja wakkere cuɓol. Amma kadi Mustadele Alake wi sawro ardiɗo lesdi dow ko larani rento Malam Nuhu Ribadu andini majalisaru man dow hukumaji rento lesdi ndin ɗo jinni darnde ndeni fuu ngam tabitingo rento ha lesdi ndin. O de'itini hakkilo komoy nden o wolwi dow no ɗum sattini rento ha lesdi ɗo. Nden o tabitini komoy hukumaji rento lesdi ɗo taskiti ngam rentuki ummatore be nanta laamu demokradiyya. Kanko bo yake o wolwanno dow darnde gomna en lesdi Nigeria fuu, gomnajo Diwal Kwara Alhaji Abdurazak Abdurrahman wi banni. The high note of the meeting was the unanimous passage of a vote of confidence on President Bola Ahmed Tinubu. Hunde nde majalisaru man waɗi ɓurdunde saman kanjum woni hollugo ardiɗo lesdi Bola Ahmed Tinubu baawal ɓaawo. Iga ardiɓe lesdi hiɗɓe be minin gomna en diwe fuu jabruɗe ɗe o hoosi ngam yarugo lesdi ɗo yeeso fottani amin. Members of the NGF also, like the members of the Council of State, passed a vote of confidence on Mr. President. Ha yake kanko bo ministajo hakkilanki cede Mustawale Edu wi wawtuki nawirka kare be saɗirmaji ha lesdi Nigeria ɗum hunde on nde gomnati Tinubu jogirai be wanyo. Jabruɗe ɗe gomnati man ɗo hoosa waddan hoyende dow ɗo seɗɗa. Jogiiɗo korwal ardungal lesdi on hoorejo majalisaru Council of State ha yake ballo maako laati naibijo majalisaru man. Wakili en maaru bo hawti ardiɓe lesdi ɓoyma en fuu.
be ardiɓe ɓoyma en ɓe hitordu lesdi maundu wato Supreme Court, be ardiɗo jawleru majalisaru ndotti en wato Senate President, be ardiɗo majalisaru wakili en wato Speaker. Ha fahin wodi gomna en diwe lesdi ndin fuu be ministajo kiita. Kuuɗe majalisaru man bo laati sawrugo ardiɗo lesdi wakkati hosugo jabruɗe ngam doggingo kuuɗe kimminiɗe ha lesdi ko hawti aran yaake hosugo bindirgol ɗuɗoral limgal ummatore lesdi wato population census. Ɗiɗaɓum yaafuki pursina en. Tataɓum teddinore nde lesdi waɗanta neɗɗo lesdi koma jananno wato national honors. Nayaɓum metango hukuma hakkilanki cuɓol lesdi ardiɓe hesɓe wato Independent National Electoral Commission INEC. Joyaɓum metango hukuma hakkilanki shanu kiita ha lesdi ardiɓe hesɓe wato National Judicial Council NJC. Joweego'aɓum metango hukuma hakkilanki bindirgol ɗuɗoral ummatore lesdi wato National Population Commission NPC ardiɓe hesɓe. Nde woore on majalisaru man waɗata jonde ha hitande, amma to wodi ko ummini hakkilo ha lesdi, ardiɗo lesdi man noddan jonde majalisaru man ngam tefuki shawariji be basira ardinoɓe lesdi ndin ɓoyma en ha wawtugo ɓilla kan.